sondani rifol tima baleri lela ni budal yurmende feri fenye windere enjeti geno jom budal yurmende tagdo kamoji mum hatimi tagi leydi mbirtindi fengi hen kaje wadi hen challi kami maje haye jule tagi adama jipini dum honni dum hakkunde jeri e walo en jule annabi men burdo burnado windere mo jamirden yen jule e mum e kala saha bibbe fulbe fullabe barke so bodal yurmede feri fegne windere e kala bangeji batake chomido en somde bodal yurmede batake pinal batake jertino ende tawno annabi men mo jami kisengoni o wiete ko jertinowo beltinowo jertinowo yimbe kala kene adda bubbade beltinirowo yimbe kala ko faate mojere dum wonno ngurdam annabi mo jami kisengoni dum wadi non bibbe fulbe ne biya kala mo waji ma yesudo wi ma ya reno jalal hetiyankobe budal yurmende kala saha be weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrique e dendangal bibbe fulbe to ngoni kala jambal don rendo jambal don lenyulam budal yurmende so feri feni yade batake bindado en gare aduna mo ganduden hande hewi wiyete ko holare eggi kala mo kolida sarenaki ko on tigi tawatane jamfima sabidum ko mawdo gorko goto e kala saha o mo hewi arde wo jippo e wuro koy keri leydele men so jippi may ngon wuro o mo jogi sakuji didi teddudi seeda omo yari hen sahaji ko chafrowo yimbe hen suka goto gorko nanay wuro he ene anda no sewi so tawi woni wari ala ko heddi wo jippi may ngal do hen nan woral mayo mo taccha suka gorko ne hewi yurma demo mafano mo hen sa goto de tawno sa ko jidin teddi seeda so be jale ka lana be tacci be ja hatu wuro won go do mango go o totta mawdo sang mako sang mudum kanko suka gorko o joltay lana warta wuro mabbe e kala saha abe ke wadude dani henna bibbe fulbe fullabe barke wadi saha goto mawdo ari jippi may ngodon wuro kono mawdo kadi ko mawdo kalawo demde godde tawani don suka gorko mo wawno tawdi don e kala saha ne doftorum ngam taccindi dum godo mayo o tawi don ko suka gorko goddo on wimi non saari don sehila moni hewno yurmade maka mawdo baga suji din jogi dadi ne teddi awawa taccide mum awawa yadude mum addumi mafan ma hen sa goto be jole lana be jengi oto suka goram ene jokkondira non no feewi oto bange tufnde dadi be wonde tonde ene jokkondirno e suko tigrigi suko sarewi don salminibe benna benni day mawdo kono kadi sikki ala odo hen sukande ari ene mafi odo sa be ngari habi jetti ni won dadi be paye mabbe mbibe be ngar kay be ngari dadi be nandi be kaytaji kanko su gorko o holliri o jeya ko ngoy wuro ko ni woni be nandi mawdo gorko yaltini kaytaji mum tettibe be puyi sa ko jidi sag mo suko gorko jogiyo be puyi dum be tawi ton hudo bon ko ko ha hewi ha wi dak ni woni on suko gorko kanyime gorko mawdo kala nanga juri min kaba ha tidi naway cuudi dumbirdi ngudda tona heddi suka gorko goddo oyane yide holko ben dadibe kolliri be kolliri kay ndeke beedo henna sukabe mbaddi malde ko do henna gorko mawdo de tawno be kodi koy ngaldo henna moral
aɓe gandi aɓe gandodiri dadiɓe soɓe gaari dadiɓe puyata sakuji mabɓe ko ɗum saabide koɓe ballata mawɗo ko yeyde huuɗe mum bonko ko e gan sanga kamɓe kala daña koɓe pecci hen oyo gorko tinani arti waɗa kirim mabɓa jagga udda wondi wati wonde tinani haɗo ɗo gonɗen mawɗo wiyani aɓe gandi wiyani ɓe ganda mawɗo e hoore mum nana deƴƴi musidɓe tedduɓe ni woni kamɓe kala ɓe nanna e dumbirdu ndu ɓe ñawa ɓe taƴana moni kala e mabɓe duuɓi joyyi mawɗo taƴana duuɓi jeegom ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke holko jiɗɗen waade holno jiɗɗen wiide jiɗɗen wiide hande en jiye nokkuji meɗen so tawi en joole werlaji aɗa iwi wuuro ma aɗa fayi wuuro wongo aɗa heewi yurmade neɗɗo mbiya ɗum rokkam sac ma omi hufan ma ɓaydaɗa jogui ɓinguel tohsel walla ɓayde aɗa wambi walla ka gorko mawɗo addu sac ma o walla addu sawduma ndu mi hufan ma taw kadi a anda ko woni hen saabu hande moni kala jarribama e ngaalu aduna on tinata ha garon e barriére walla barrage dadiɓɓe e ngal palal ɓe naata aɓe puuya on werla haɓe gara ema an kufɗoɗo sac walla kufɗoɗo henna mbus ɓe nanga mbusoɓe puuya ɓe tawa en huuɗoɗa eno koko an hoorema hay sa wondi a wati wona an jeeyi sa renaki ko nder tigui taweteɗa ko wasiyati muɗo kala mo jiɗen ne jogui sakuji mum haade moon wallude ɗum rondade yata oɗon jenana wonko woni nder holko woni nder il faut gandon sa are bowallaɗe diwoje a tawiɗo neɗɗo ne daari ne jogui sac walla ne jogui mbus ne waɗi paaɗe walla ne waɗi comci seeɗa wima mboɗo jogui neɗɗam nana leydi ndi paaɗa ndi nawananam salo ha yoora ha yorda e lalagal ganda so tawi a ƴetti ɗum hen saji ɗi kewi ko segde paɗe ɗe ɓe nanno huuɗoɗa e nokko nder sa ari ha e bowallaɗe diwoje keble ngal no fewi gan sanga an hoorema so ɗum tawama e bagage maɗa daña caɗele nangueɗa cokiɗa duuɓi jeegom duuɓi jeeɗiɗi duuɓi sappo tawa tinanina e dara hande wonde jamburu ko ɗum woni tigui ñawdorgal moƴƴal woto hoolo neɗɗo woto hoolo koɗoma jippiɗo e maɗa neɗɗo yo rento no fewi saabu en jii aduna hande o en jii hande yimɓe hewɓe ne nangui ne nanguiri poɗɗe ɗa enoje ɗe kammi huuɗoɗa eno ko to banggue rewɓe e to banggue worɓe kala to banggue anduɓe e to banggue ɓe ganda kala ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke alay saago jurnitoɗen gonka ka jurnitoɗen rendo ngo ƴewen tigui rigui kala ko eɗen balla kala mo eɗen balla ko fate joganade jomum gueɗe muɗum e jippinde jomum tawa a anda ɗum ene jogui sakuji mum ne jogui mbusuji mum a anda ko yahata a anda ko gollata koko natti wonde rendo koko natti wonde finatawa koko natti wonde hunde jaɓɓade ɗum noon alay saago en gaare aduna moni kala nana sakki junggo ene yiilo ko dañi gonga eggi hoolare eggi yurmede yeehi heddi hankkadi ko eɗen darodira moni kala ne sifo moni kala ne miijo moni kala ne waɗa e ɓerde mum ko yiiɗi wadde ko taw hay goto goɗɗo a anda ɓoyata feeña wiye min cikkano walla min ɗaminaki ɗum noon woni annabi men mo jaami kiise goni biyaɗo jertinowo beltinowo woto certene weltinde woto certene jertinde ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko ɗum wonno buuɗal yurmede aljuma hande o aljuma ne moƴƴi neɗɗo looto ha laaɓa itta yoga e lebre ɓandu muɗuma ɓorno comci mum laaɓɗi laaɓtuɗi yaaɓana juulirde nde so debbo so gorko o juula wo moƴƴe wo moƴƴina o werta juuɗe faade gueno ñaago yaafuya o werta juuɗe faade ɓe o toñño ñaago yaafuya o werta juuɗe faade gueno wo ñaago sutura o ñaago moƴƴere wo ñaagono moƴƴere moni kala ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so tawi wonko jogui o wawa feccude ɗum e bandiko en so ala ko jogui wo duwono windere nde kala wo hoota galle makko buuɗal yurmede jertino buuɗal yurmede heɓatake findino ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke guiɗo moon sehil moon sar abdoulaye sar yo jaam ñallo wuuro e ladde